ɗum yaadat e ɗum ɗon ene muusi yimɓe fof fotani wonde ko wasde noon jikkikinade jikkuji l'islam ɗi ko ɗum tan addi ɗum ɗon kono neɗɗo o so tawi o fonki julde makko nde o fonki l'islam makko o gueɗe kewɗe o saloto wadde ɗum ɗon o saloto wadde ɗum ne woodi ɗum waɗi annabi wiyata sil man qata'aka wa ati man haramaka waafu amman zalamaka koko jikkuji moƴƴi an neɗɗo o so tawi o haɗima ya an hay sinno aɗa tinno so haɗima an rokkumo so taƴimama tinno an jokkomo jokko e makko so tawi o haɗima kadi o toñim an yaafoma aɗum fof ko jikkuji moƴƴi so tawi neɗɗo toñima a yaafima fitina watta so tawi neɗɗo taƴimama an a jokkima ɗum bonande ɓeydotako tumodiral e gañodiral e dentodiral arata neɗɗo so tawi o haɗima an a rokkimo bonande iwat sibu ɗawri iwat hakkude moɗon gañodiral iwat hakkude moɗon ɗum fof ko jikkuji moƴƴi kadi wasde yoftodirde fof ko jikkuji moƴƴi kadi neɗɗo o anda ko waɗata wasa wadde ko boni kanko o wasini kanko hoore makko o rena wurum makko o renana dendagal musidɓe makko julɓe o hotul islam o ko on kaleten musidɗa o rena hurumaji julɓe hatta hay kefeero mbiyeɗa ko yaren huuru muɗum wata ruf ƴiƴam mum wata hefto jawdi mum wata lorru ɗum hatta hay kefeero ko noon mbiyeɗa saka julɗo honoma ya rento huuru mum ya rento ƴiƴam mum ya rento jawdi mum ɗum ɗo ko waɗa ɗo koko jawdi ko julɓe fof bonnana fotani wonde ɗum fotani wonde l'islam ko diine mo ganduɗa diine jaam diine moƴƴo diine jokkodiral diine ballodiral diine jurmodiral diine jaafodiral l'islam ko ɗum arti diine nangodiral diine dental hatta hay seɗe juula a yan batten ko dental ko fir ɗum fof ko woda gardiɗo o dental batten woda gardiɗo sa yi en mbaɗi dental woodi gardiɗo firti ɗum ko yonodirde ko ɗum hollata yimɓe yo jonodir en mbaɗi dental ɗum firti ko yimɓe yo ndendu julɓe yo ndendu woto ceertu so tawi en ndendi sagoji ɗi gonat gooti so tawi en ndendi miijoji gonat gooti sen ndendi yidde nde wonat wootere wadde nafodiral wonat ɗon ballodiral wonat ɗon paamodiral wonat ɗon nden noon wasde jikkikinaɗe ɗinɗon jikkuji noon addata muskilatuji kewɗi ɗi jiyeteɗe e aduna hannde ɗi ɗum addata caɗele hannde ɗe alay saago sukaɓe ɓe nehe e jikkuji l'islam ɓe gandine jikkuji l'islam ɓe gandine hol annabi mabɓe ɓe gandine hol jikkuji annabi mabɓe ɓe gandine deftere alqur'an nde Allah tellini nde holkoni haali nden taw ko gandinwol gongo e gongo kadi ɓe nehe hen ɓe golline ɗum ɓe golla ɗum waɗi battina gonga e ko kalɗa ɗo ko annabi sallllahu alayhi wa sallam o habri hadis o wi ma min cheyin asqalu fi misani l abdi yawma alqiyamati min khuluqin hasanin aɗa andi ɗum ɗo tan ko hollude jikku moƴƴo ene wayi moƴƴude saabu hay peesirgal gotal ɓurata jogade jikku moƴƴo teddude yawma alqiyama ɗum noon so tawi neɗɗo ardi e oɗon jikku moƴƴo wadde dañata koko mawni ɗum noon e bandiraɓe yoɓe ero tigui rigui ruttade e gollude ko moƴƴi e ruttade haalde ko moƴƴi rentade kadi haalde ko boni nde tawno hande so tawi en ƴeewi en duttirima e ɗiɗon banggueji aɗa andi ɓeɗo taƴɓe ɗum ɗon ko ɗum tan woni ko feeñi dow kono ko heddi ko ganduɗa ɓe enen goni tan e nder karalle kese ene ƴatto yimɓe ceerno kalɗo foof ƴatte yo mum ƴatte gardiɗo leydi ƴatte yo mum ƴatte ɗum ɗon foof koye bongol jikkuji te an neɗɗo mo ganduɗa kam omo ƴatto yimɓe ƴattore on o woniri tan e karalle kese ko windude omo ƴatto on hol ɗum ɗo makko hol ñawore makko ganduɗa neɗɗo jikkoriɗo ɗiɗon jikkuji nani kalɗen ko taƴoɓe kabloji ɓen kam ko warɓe yimɓe ɓe ga kañumen ko ƴattotoɓe yimɓe kalɗo foof ƴatto
binda ceerno teddata e gite mabɓe laamɗo teddata e gite mabɓe te laamɗo mata ko kañum waɗata hoore muɗum laamɗo mbare ko neɗɗo tan finata ardina hoore muɗum e o uddiri ɓoggol ngol mbiɗa sikki won musidɗo gonɗo e ligne he bisimilla salamu aleykum allo salamu aleykum bisimilla allo allo bisimilla min kettima ussu télé o allo allo bisimilla ma min keɗima allo bisimilla e ceerno jokku allo bisimilla emin kettima bisimilla maraw bocirima kala bandiraɗo noddowo yo tinno so tawi noddi usa télé o so tawi usani télé o en mbawata nandirde e muɗum a usa télé o e kettoɗa téléphone o ko ɗum ɗon wawata nandira allo bisimilla maɗa haala emin keɗima bisimilla allo allo emin keɗima bisimilla maɗa allo allo bisimilla allo o heɓidaki yomo wawi ceerno Maysour bisimilla emin keɗima bisimilla a usat télé o kettoɗa téléphone o allo ustu télé o kettoɗa téléphone o emin kettima a usat eɗen mbiya bandiraɓe kala nodduɗo yo ustu télé o hetto téléphone o bisimilla musidɗo emin kettima bisimilla haal min nani allo bisimilla wa aleykum salamu salaamaaleykum wa aleykum salamu turo en manki arno kam turo a haala tan emin nanma no moƴƴi emin nanma no moƴƴi so tawi aɗa heeɗo télé kala tan min juuri moon tawi aɗa nana kam min kam min nanta on emin nana bisimilla inde e yettode calni ceernaji gonɗo no calni on ndeɓi fof eyyi bisimilla ma wettoro manque arde ɗum woni ko banade biyatalo allo minen emin nana no moƴƴi beltini won emin nana no moƴƴi minen min beltini moon tigui rigui ara alaɗaɗi eyyi bisimilla o ko Amadou Bachirou Samari mo Diaba Didi Amadou Bachirou calni wondiɓe fof liiduɓe bisimilla ma calni musidɓe arnoɓe ɗon ɓe am Tidiani ɗi e wonde Aliou Hadji wallahi ɓe jarama no moƴƴi en calmini min jiiri moon Allah nurni gande ɗe ne woodi bisimilla o Allah acci sabu wuji ɗi tigui rigui ara alaɗaɗi jarama min jiiri moon min ñaaji moon to min noddi on to jarama min beltima no moƴƴi nodde mo ko noktan noon on jaabmo jaabi a jaab mi andi mboɗo heɓtini a jarama Seydou Ly eɗen mbiya bandiraɓe musidɓe kala e mabɓe noddowo yo tinno wawa hettade téléphone o so tawi a wi aɗa heeɗo radio télé o en mbawata nandirde no moƴƴi walla so tawi a wi alo min mbi emin keɗima tan haal mamin nan ko kalta ko bisimilla musidɗo bisimilla mata o ɓoccirima bisimilla télé o ustu ɗum seeɗa eyyi bisimilla haal emin kettima télé ma wone mawni emin nantamo ga hen allo ceerno Maysour naam Wuley bisimilla allo bisimilla allo ceerno Maysour bisimilla sohna Wuley ceerno bandiraɓe noddoɓe mataw e manki heɓidade bisimilla haal belti émission he yo Allah weltinen machallah mbeɗa nanma kay bisimilla haal mbeɗa nanma eyyi min keɗima wadde haal nam ka nam jarama mbeɗa nanma kay haala wadde jokku tan kaala emin ketti a salminama ka jarama seydi ka jarama salmonir ceerno Souleymane salmini ceerno Souleymane min calmitima ka min calmini galleji foof jarama machallah jarama eyyi mi salmini on
jarama o ko huleyka beltima hen no feewi bisimilla jarama nabbaji beltima émission he machallah jarama yalla nurdin gandal ngal amin ya rabbal alamin amin Allah waɗe mon barke amin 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 a jarama eyyi ceerno Souleymane gonoɗen ko e toɓɓere nde ganduɗa ko faari e jikkuji moƴƴi e jogade jikkuji tedduɗi a ari hen ko heewi machallah gueɗe ɗe ganduɗa ɗe kalaɗe ɗo foof koye bonde jikkuji bonde jikku kam ɓurta wadde ɗeɗo gueɗe bonde jikku ɓurata e bisimilla musidɗo emin kettima assalamu aleykum allo bisimilla allo bisimilla emin keɗima ko ƴettiɓe allo bisimilla emin kettiɓe ɓayɓe daro ko ƴettude eyyi allo allo bisimilla allo emin keeɗi allo salamu aleykum wa aleykum salamu allo mbaɗɗa selli machallah allo ceerno oɗo o heeɓidaki so tawi kala jeeɓowo telde so tawi ene nodda so tawi heeɗima ko kalɗen ko ene wawi heddade e dow ɗum ɗon beele mbawen nandirde e muɗum waɗino gunas jeeyi e bisimilla maɗa emin keɗima eyyi Alassane Diallo Madina Gounas eyyi bisimilla seydi Diallo kala bandiraɗo allo bisimilla allo ni eyyi bisimilla emin keɗima allo emin keɗima bisimilla oko min beltima e émission he yo Allah weltine en hola an eto noddata min ko Oumar Niang ɗo Goural Fa yo seydi Ñinga bisimilla maɗa min beltinima en ceerno Souleymane Ka bisimilla ceerno salminno waaleykum salam min beltinima en Mbaye Ba inchallah jarama min beltinima en ceerno Bohar Gueye inchallah mi calmini ceerno Bohar en ceerno Tidiane Gueye en galle o foof min beltinima en ceerna men ceerno Siré Dia ceerno Siré en foof calminama fof salminama on jarama beltima no fewi Allah welti noon beltima en no fewi émission he yo Allah weltinen min beltini en authentique kala noddowo e émission yo tinno allo bisimilla musidɗo bisimilla assalamu aleykum wa aleykum salam allo wa aleykum salam bisimilla maɗa emin keɗima inde e yettode to noddata ko Amadou Ka en nodda Nabbaji Siwol Amadou Ka bisimilla maɗa min beltinima ceerno Souleymane a jarama kadi yo Allah nurrum yeeso no fewi amin ya rabbi min beltinima no fewi machallah amin a jarama salmodire ceerno Souleymane jarama ceerno mbaɗɗon on jarama dendagal Nabbaji naaɓe fof e ko taari Nabbaji fof min calmini ɗen calmini galle fof jarama inchallah ila Amadou Mamadou Ka Amadou Mamadou bisimilla jarama min beltima eyyi Amadou Mamadou jarama min beltima no fewi kala natowo yo tinno so tawi ka keɗɗotoɗo télé ɗe usta so tawi a naati tan sa andi a ƴettama numéro woni secondaji ɗi puɗɗima yaade a andat a ƴettama sa naati e on saaha haal so tawi a nanta amen minen emin nanma kaala ko jiɗɗa haalde ko kaala kadi to noddata e indema e yettode ma ko ɗum tan woni ko sogla hen so tawi a haali tan minen mamin nan so tawi an a nanata amen wonande an heeɗiyanki walla an jiɗɗo noddude ko ɗum woni ko wawde wallude en so tawi aɗa wiya alo emin mbiya alo waɗat wasat rewde lawol ɗum noon wona hono noon jiɗirɗen ɗum noon won musidɗo gonɗo e ɓoggol ngol ceerno Souleymane jaɓɓomo assalamu aleykum wa rahmatullah assalamu aleykum assalamu aleykum wa rahmatullah mataw musidɗo o ɓoccitima o yeehi ɗum noon ha joni en gartat tigui rigui e nder yewtere nde caggal nde jettuɗen bandiraɓe fuɗɗiɓe nadde e ɓoggol ngol ha joni jiɗɗo nadde fof bisimilla muɗum ɓoggol ngol uddaka koye jikkuji moƴƴi e gonɗen haalde eyyi joni ceerno Souleymane ɗiɗo jikkuji
ɗi ngannduɗaa ene boniri ni henne holno yimɓe mbaɗata haa mbaawa heɓɓitaade ɗi tawa ɗi ɓuraani ɗo henne bonde. eyi ceerno Mamadou Mansour ko kaalɗaa ko baŋnge wonde réseaux sociaux kam ne tooña juulɓe ene tooña yimɓe ɗum kam tooñange alaa fof ɗo Allah subhanahu wa taala dagni ɗum te Allah wi inna allaha la yuhibbu zalimin Allah yiɗa tooñoɓe aw zulmu zulumatun yawma alqiyamati annabi wiyata tooñange ko niɓɓereji ñalawma darga joni neɗɗo o toñje tan jolet tan ne tooñi yimɓe ɗum kam mbiten ɗum ko ɗum tooñange ala noon ko saɓuɓinte tooñange sona tan ko kalɗen ko e wasde moƴƴude jikkuji joni darat tan kam ne tooña yimɓe walla ƴetto yimɓe allo bisimilla maɗa allo bisimilla mi weltima e émission mon no weeli hol an minen Ousseynou Jamgue almuɗo ceerno Souleymane Ka bisimilla jamugue mi calmini galleji ɗi foof jarama bisimilla eyyi nde wonno no mbiɗen ni Allah kam ala toñangue Allah yiɗa toñangue annabi sallallahu alaihi wasallam wi toñangue ko niɓɓereji janggo yawmal qiyamati ɗum julɗen foti sala ɗum taade ko biyo ko julɗo ɗum ala fof neɗɗo dalil mo jogui hen wonde mboɗo welata tan mbo tooñi yimɓe. assalamu aleykum salamu aleykum bisimilla musidɗo allo salamu aleykum wa aleykum salam mbaɗɗaɗo selli machallah inde e yettode eto noddata mawɗum koy alhamdulillah machallah o Alassane Diallo Madina Gounass ko min nodduma ɗo joni kono mi heɓani nadde eyyi bisimilla ma a naarino hay nane eyyi mi weltima yewtere tan eyyi yo Allah weltinen eyyi jarama jarama seydi Diallo min calmini Madina Gounass naaɓe min calmini galle ceerno min juurimaɓe eyyi ceerno Alhassane Diallo mo Madina Gounass o salminama o juurama en calmini dendagal galle ceerno kala e kuuɓal e dendagal kala kadi ko dillar toon en juurimaɓe kamɓe foof e kuuɓal a galle kawmen galle Ahmadou Ndiaye en calmini en juurima ɗum noon ceerno Souleymane bisimilla e no mbiɗen ni banggue dara tan ne ƴetto yimɓe walla en tooñi yimɓe ɗum kam ko tooñangue Allah yamirani ɗum annabi sallallahu alaihi wasallam yamirani ɗum l'islam yamirani ɗum wona ɗum l'islam arduno. assalamu aleykum wa aleykum salam bandiraɓe tedduɓe no mbaɗɗon bisimilla ma musidɗo ceerno Souleymane min Mahamoudou Gaydo Kasga Gaydo Mahamoudou Gaydo to Kasga bisimilla min calmini Kasga naaɓe on beltanama no feewi yo Allah weltinen kadi ko mbatton ko teddinde demgal pulago gonga vraiment kadi neɗɗo fof ndimago mum ko gonga neɗɗo so ala ndimago ala haydara wallahi neɗɗo ndimago woni fof ko gonga il faut ko sukaɓe mbatta neede koye mabɓe mbasa rewde nafsuji mabɓe gonga aduna hande to tolni ɗo ina moƴƴi yimɓe rutto e tarbiya yimɓe dutto e juuɗe ɗe gonga yimɓe keɗo mawɓe ɓe gonga nde mbawa dañde lawol poccugol ko gonga ko ɗum tan woni nen ɗo hande ko gonga sen perti ɗum en perti foof wallahi tinnoɗen e koye men jinnaɓe ɓe yo mbatto haqqille sukaɓe ɓe neha sukaɓe no feewi wuyi sa e cukalel jibine e galle mawna so jinna ɗum haali weddo ɗum jungo aɗa ɗum ɗon aduna so fayno aduna boni wallahi boni donc émission mo mbattono yo Allah wat hen barke ko gonga amin ya rabbal alamin kadi Allah nawɗum yeeso bi jaay rasulullah bi jaay Cheikh Ahmad Tidiane amin a jarama kadi ɗum ɗo ko manore mawɗe e nder pulago e foti fof noon ko gonga wallahi ko gonga e kala biyo mbimi e mbimami calminama juurama weltanama jarama eyyi gonmi ko Kasga konmi ɗo ko Dakar Dakar ɗo gonɗa Dakar ɗo gonmi ɗo legal biyeteɗo Benno Brak Mahmoudou Gaydo almudo Cheikh Moussa Sy Atidjani holto e Dakar gonɗa ɗo Dakar Benno Brak Benno Barak Benno Brak yembal e jarama seydi Gaydo machallah jarama no fewi jarama mi rokki ɗum mi teddini hen daira shababul faydatul umariya Atijaniya jarama min calminiɓe min mbirmaɓe jarama e kala e galle Cheikh Omar foof jarama seydi jarama ceerno Mahamoudou Gaydo Dakar Allah jarama kadi o weltanama machallah bisimilla musidɗo
assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. En calminama on juurama dartanama on ñagama duwaw. Wa alaikum salam min calmiti min juurima. Min calmini Ceerno Mansour e Ceerno Souleymane. Min calmiti hol musidɗo. O ko Mahmoud Ka cuuɗi men nabbaji. Mahmoud Ka. Bismillah. Ko weltare tan min beltima Allah weltini enen fof. Min calmini min juurima. Min calminima jarama min calmini cuuɗi men nabbaji. Ndokke golle men fayida min ketti. Inchallah so Allah jaɓi. Eyyi Allah jarama Mahmoudou hande noon jarama Ceerno Souleymane Maro ko an dillin nabbaji nabɓe ɗum noon ɓe jarama kamɓe foof ɓe beltanama kadi yiɗɓe noddude eɓe dañani noddude foof eɗen beltaniɓe kamɓe foof dendagal nabbaji e kuuɓal eko takki ɗum eko taari ɗum noon ha joni jokken tan e toɓɓe ɗe gonɗen ɗe kadi bandiraɓe kamɓe eɗum mbiyaɓe bisimilla mabɓe kamɓene koye hen ɓe jeeya e nder yewtere nde eyyi honno mbatten ha jikkuji ɗiɗo keɓɓire tawi wona joɗade e réseaux sociaux en ƴatto walla tajje kabloji baɗini henne ene bonna ko rendo foof rendi ɗum ɗon kadi eɗen gandi wona e jikkuji moƴƴi jeeya holno yimɓeɓe mbaɗata ha mbawa e heɓɓitorade ɗiɗo jikkuji e ala kulli haalin waɗete tan ko artirta jikkuji moƴƴi ko tan alay sago yimɓeɓe ɓe jangguine gandal diine ngal taw ko jangde gongo e gongo. Bisimilla musidɗo. Bisimilla. Assalamu aleykum. Bisimilla. O calminama on juurama. Salminama juurama inde e yettode to noddata. Ko Ceerno Ahmadou Ba Sow Madina Gounass. Ceerno Ahmadou Ba Madina Gounass. Bisimilla. Sow Madina Gounass. Soos bisimilla ma. Yo Allah weltini en. min ñaago ko inde Allah ɗum to gurnam tan wonde cellal kisane haddan amin Allah nurɗini gandal amin en jokku golle yoggen bismillah jarama Seydi Ba min calmini Madina Gounass naɓe kala e kuɓal en juurimama ɓe e ceerno jokku eyyi mbimi alay sago yimɓeɓe jangde l'islam nde jangde diine nde nden yimɓeɓe ɓuura fonkude ɗum ɓuura jangude ɗum kadi so jangi ɗum paw hen pele mumen bismillah musidɗo won ko nder bismillah inde e yettode to noddata o wiyete ko billo département matam ko billo bismillah bismillah Seydou Sow mi salmini on min calmini min juurima min belte émission o yo Allah weltini en so émission baɗɗo fayida on jarama emin ketti kadi no feewi ene woodi bisimilla mon nangi Africa Pulara tiiɗa ko télé men eyyi mi salmini ko billo naaɓe fof jarama to noddata ko ɗo e Dakar walla ko billo ɗo e ko billo noddata eyyi bisimilla télé on nangi toon no moƴƴi eyyi mi salmini en wallay no woodi jarama mi salmini Amadou Sow en ɓe Dia en kam fof ɓe calminama jarama maɓe nan inchallah merci salmini on jarama yo Allah yo moƴƴere en kiiri jam jarama amin ya rabbi e ala kulli haalin Ceerno Mansour ala sago yimɓe dutto e l'islam o ko yimɓe jangi ko ala sago yimɓe kutoro ɗum ala sago sukaɓe kolle ɗum ɓe gandine ko ɗum tan woodi to wonno ko ɗum ɗon so neɗɗo fawi hen pele muɗum tan o wona neɗɗo kadi e oɗo noddiɗo joni kasganajo o yo Allah yomo moƴƴere e tarbiya yimɓe gartine e tarbiya ɗum waɗi mawɓe men walla jiira seere men gila dow koɓe mbaɗa tarbiya ko ɗum ɗon tarbiyatu nafsi fittanu ndu heela so fittanu ndu heeli on saha neɗɗo ma dañ ko fittanu waɗani ma dañ ko fittanu tuyaka ma dañ ko fittanu gollani ay sago ndi needi ndi arta ay sago ndi needi ɓeydo e nde woodi en mbiyata nde woodani alhamdulillah e nde woodi e nde heddi kadi eɗen jogii seeremɓe wawɓe ɗum handuɓe e ɗum ɗon kono alay sago ɗum ɗon ɓeydo ɓeyde no moƴƴi ɗum tan ittata ko jiimi ittata jikkuji bonɗi ɗi sibu sen ƴeewi ɗum wonno ɓenniɗo hen e aduna o jikkuji mbayanu ni sukaɓe mbayanu ni nden de wonno ko ɗum tan wonno ko jangde duwe e jangde tarbiya ɗum waɗi boneji mbaɗi ni kewani tarbiya o ɓurno on saha taw ko tarbiya o tan tarbiya o ene gollirten no moƴƴi hande noon en jiiɗi usto ko ɗum waɗi jikkuji keddiɗi jikkuji ko heewi hen naatti e meɗen ne gasa noon taw ko aduna o kadi wonde gurumde wone wawi wonde noon salamu aleykum wa rahmatullah won musidɗo gonɗo e bokol bismillah wa aleykum salam
calmini min juurima salminama juurama on ñaganama Allah kadi amin noddata inde e yettode ko Oumar Sow Madina Gounass Seydi Sow min calmini Madina naaɓe min juurimaɓe kamɓe fof ɓe celli ko welta tan e yewtere he yo Allah weltin en ko ɗon no feewi bisimilla jarama on jarama a weltanama no feewi en calmini dendagal Madina Gounass naaɓe en batti haqqille mabɓe tigui rigui e Africa Pular en batti haqqille mabɓe kadi e yewtere diine e tarikh ɗo henne e nder Africa Pular kala alkamisa waktu 16 ɓiijo so tawi yoni nden woni yewtere diine e tarikh arata bisimilla musidɗo allo bisimilla salamu aleykum wa aleykum salam inde e yettode e weltanama weltanama salminama salminama to noddata dungo wurata ɗum ganaɓe ɓe celli ceerno Silimani bisimilla mawɗum ɓe celli kamɓe fof ɓe celli machallah calmini wuro ngo fof e khalifaɓe wonɓe toon on beltanama min calminima min beltima hen beltinimama yo Allah welton en jarama allo inde e yettode inde nde yettode nde assalamu aleykum maraw o ɓoccirima allo bisimilla a weltanama inde e yettode Mamadou Lamine Niang Mamadou Lamine Niang min calmini bandiraɓe foof min calmini dendagal calminama jarama Niang ñagamala moƴƴere inchallah Allah rendinene moƴƴere ceerno Mouhamadoul Amine Seydi Niang a salminama a juurama kadi anne a weltanama no feewi e ɗum woni ceerno Souleymani woni ɗo jaranɗa ɗo woni ko fittanu kam ko ma elte nde tawno hay joom burdi o ko noon o wi wo khalifin nafsa wa cheytana wa asima wa aleykum salam ñalle jaam a salminama a juurama waji wala inde e yettode eto noddata min tikko Amidou Burkina Faso ndewgo doori min tikko Amidou Burkina Faso ndewgo doori Burkina Faso ayo mi jowti on jaɓani on sanne min jowti on sanne ayo tinninojo no pulaɓe ko jogiɗono no sakiraɓe Burkina Faso naaɓe min jowti fof wallahi golle ɗe ina moƴƴi sanne mi weltani on sanne e majje eyyi minen ɓuuri weltade jarama en calmini oɗo pullo nodduɗen koto Burkina Faso nde tawno pulagu ala keerol pulagu ene yaaji bisimilla musidɗo wa aleykum salam wa aleykum salam bisimilla emin kettima bisimilla musidɗo a salminama a juurama usatelo emin ketti salminama a juurama koleji mbaɗi fof ne jaam machallah hoto noddirta inde e yettode nodde ɗo e Guédiawaye inde nde ceerno Hamidou Diallo ceerno Hamidou Diallo Seydou Diallo ceerno salminama yimɓe galle fof ne jaam min calminima Diallo mbiɗa welti émission moon no feewi yo Allah weltinen jarama min beltanimama yo Allah weltinen mais émission o sahaji goɗɗi haray min mbasi ko probléme technique haray min aray ala son mi famani ala son eyi sahaji goɗɗi ara ala son quoi mais sikku noon sa ko jonkanaɗoji ɗi mais min landi fof ina kam sahaji goɗɗi haray ala son mi ha ko wonde ko télé o woni eyyi ne gasa wadde taw ko toon woni est ce que wona toon woni o saaha joni kam ene réglide eyi o saaha ɗo ni haala ka no nanade kay eyyi ƴeewe pointage makko mono namɗon technicien ji gonɗi toon ɗi beele ne wawa wallude on hen d' accord eyyi ne wawi taw ko toon woni d'accord jarama eyyi jarama yo Allah yeb moƴƴere weltima no feewi jarama yo Allah weltinen jarama jarama allo bisimilla musidɗo won gonɗo e ɓoggol ngol bisimilla o yeehi kanko musidɗo ene gasa wonde tawi hojomaji meɗen keddi ko seeɗa kono noon woni toɓɓere nde cakkitortoɗen tan nde tawno an ka joom duɗal ka jangguinowo bisimilla musidɗo salamu aleykum wa aleykum salam a salminama a juurama inde e yettode eto noddata musidɗo yawti nde tawno ceerno Souleymani hankadi en mbaɗa ɗum warlal jiire e ndeɗo toɓɓere sakkirinde en mbawa haaldude foof nde tawno waktu o salamu aleykum bisimilla musidɗo
Ado on celli. Salminama a juurama inde yettode to noddata. Ibn Yaya Sow. Ceerno Yahya. Allo bisimilla. Hor noddata. Mbaɗɗa celli. Emin keɗima bisimilla. Baɗon tamɓe ɗon celli. Machallah hor noddirta. On to Madina Madina Gounas. Ibn Yaya Sow. Ceerno Yahya Sow bisimilla emin ketti Madina emin kettima kadi. Min beltima yewtere no feewi no feewi. Yo Allah weltinen. E wonko kaalo e needi ko. Madina Gounas. Emin kadi e bisimilla jokku emin paami. Ceerno Yahya Sow to Madina Gounas o salminama o juurama o weltanama musidɗo bisimilla won gonɗo e ɓoggol ngol bisimilla maɗa. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Mbaɗɗon. Salminama a juurama inde yettode to noddata. Machallah Mouhamadoul Habib Sy. Mouhamadoul Habib Sy. Machallah mi salmini min juurima. Salminama a juurama holto noddirta. Machallah min belto yewtere nde feewi. Yo Allah weltinen. Machallah min beltima machallah min beltima haalaaji ko mbaɗi fayida. Gonga jarama. Machallah on ciftini on heeɗi on mbasi machallah no feewi. Yo Allah nurɗen gandal ngal ceerno. Amin amin amin. Machallah yo Allah yoɓo on moƴƴere. Amin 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 to noddirta. Yo Allah eɓɓi on moyan. Amin. Machallah bi jaari sallallahu alaihi wasallam yo Allah bonko heeɗi télé o. Machallah bi jaari sallallahu alaihi wasallam. Jarama. Machallah min calmini min juuri Mouhamadoul Habib Sy innode Kirmbay Fall. Jarama. Machallah min calmini fi beltima. Jarama no feewi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jarama. Joni bandiraɓe Allah jarama on jarama wonande noddannoɓe yewterde ari ha e ciltirde mum en guddat ɓoggol ngol ha e yontere arore inchallahu rabbi kadi jiɗɗo nadde foof bisimilla muɗum yewtere ko yewtere dendagal wiyoɓe mbimi wimi e wimami to mbawi wonde kala e kala nanowo ɗemgal kadi mbimi hen koye yewtere muɗum woni diine e tarih hande en bismino musidɗo men mo ganduɗa kadi ko ceerno ganduɗa kadi ko ceerno Souleymani Ka to Nabbaji Siwol kanko wonno koɗo nde ganduɗa yewtere diine e tarih ceerno Souleymani namdal cakkirigal koko faati duɗe almuɓe nde tawno ko needi so tawi neɗɗo wi needi alay saago almudagal haale hen nde tawno neɗɗo so wi omo jogo needi so nawama duɗal o woni almudo sikki ala so jogaki needi o wonta jogade needi on noon dewɗo e duɗal Allah hokkat ɗum needi kadi jogo needi ndi ganduɗa needi moƴƴiri ɗum noon ko namdal jiɗɗen namda tan ko faari e jangde hande e duɗe ɗum woni ko cakkitorɗen nde tawno kadi ka joom duɗal ka jangguinowo wonko ganduɗa hen ko heewi no foti foof mbaɗa ɗum morral jiire kadi kala hen wasiya ma kadi e leñol ngol wasiya ma kadi e ɓiɓɓe julɓe ɗeɗon gueɗe ɗum noon bisimilla ma hen ceerno. Ceerno Mouhamadoul Mansour a namdima namdal kimmungal kono noon hani taw eɗen jogino temps ɓurɗo ɗo henna saha wona saha goto inchallahu pene en juppene e ndeɗo ndeɗo lowre ha ɓuura famnade nde wonno alhamdulillah wonko heewi ko Allah humpiri hen nde wonno dewɗen koye duɗal kadi ha joni gonɗen koye duɗal dewɗo e duɗal janggi e duɗal ha gasni rutti kadi woni e duɗal ne jangguina aɗa andi on ɗo ne humpiti duɗal ko tamen koko gasi tan mbaɗen hulasa alay saago min kam yimɓeɓe julɓeɓe fo erago yo mbattu haqqillaji e duɗe ɗe yo waddu haqqillaji e duɗe noon ƴette ƴettu neɗɗo yo ƴettu ɓiyum nana ɗum e duɗal nde wonno needi wondi to duɗal ndi famɗi to ndi woni mi wiyani gandal gongal e duɗal ngal ne famɗi to woni neɗɗo ne wawi wasde rewde e duɗal ha o daña gandal ne wawi wonde ne wawi wonde kono noon wo needi dañetonde e nder duɗal ndi ndin kam ala ɗum ndi woni sona e duɗal walla meɗɗo rewde e duɗal ɗum won noon duɗal ko jangde ne toon gandal ne toon tarbiye ne toon helde fittano en toon neɗɗo so yalte duɗal ma dañi ko waɗani ene rontina jikkuji moƴƴi ɗum waɗi mawɓe men ɓe tigui tigui ɓuuri suɓade duɗe hatta woni mawɓe ni nden minen demin tiski so tawi tan a natti yeynade duɗal walla a yeyiɗima hayso koye lam woni mawɓe jaɓatano kono jontade aduna addi kadi ko ni aduna yaari ala sago ɗumen kono nde wonno ɓe gandu ko woni e duɗal gila ka a jaara duuɓi jeeɗiɗi nanneɗa e duɗal wona ha daña duuɓi nogas duuɓi capantati duuɓi nogas e joyyi
tampere muɗum e heege muɗum e ɗomka muɗum e tuuni muɗum wondude e jangde e wawde golle ɗum dañoto tan koye duɗal min kam erago am ko kala juɗɗo kam rewnude ɓiyum e duɗal ko hunde wonde fayida eyyi sen wonano ɗum ɗoji men ko wona ɗum ko min basitomi dendagal julɗo ko basitomi hooram ko ɗum basitomi julɓe yimɓeɓe yo gartu e jikkuji moƴƴi yo gartu e jikkuji moƴƴi yo gartu e needi l'islam yo gartu e jikkuji nelaɗo men muhammadin sallllahu alayhi wa alihi wa sallam so tawi ɗum artama tan sikke ala société o moƴƴat aduna o moƴƴat foof moƴƴat kadi lahara men moƴƴa wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa akhiru dawana an alhamdulillahi rabbil alamin en jetti musidɓe ɓe fof noon dañɓe hen nadde ɓe dañani nadde foof yo Allah yoɓɓe moƴƴere e Allah jarama ceerno Souleymane kadi min beltima no fewi kala ko min panno e ma min keeɓi ɗum ha timmi nde tawno to cakkitiroɗen ɗo ɗum tan ene wawno wonde yewtere tawi kadi ko heeride kadi saaha wona saaha goto enen foof eɗen gandi needi ndi ganduɗa ndi keɓotode e nder duɗal ndi ala fof to ndi heɓoto needi duɗal ko needi woni hen saabu sa gila tan to neɗɗo o woni pottir keccel nanna ene jangga ha ummoɗon ha gayna ko needi woni ɗon eyyi ɗum noon eɗen gandi tigui rigui e duɗal no sifori ɗum noon basirɗen bandiraɓe ko yoɓe tinno ɓe dutto ko mawɓe goppuno ko ɗum woni ko wallata yimɓeɓe woni ko mawɓe goppuno ko jangde alqouranul karim jangguini neɗɗo noon so tawi a jangguinama alqouranul karim a jibinama a jangguinama hen sa ɓiya annene aɗa yiiɗi Allah jangguinmo alqouranul karim jangde aduna ene woodi gonga ene nafa kono noon ko mbawɗa jangguinde ɓiɓɓe aduna foof ko ɗum woni ko adi a tan ka aɗa wiya ka julɗo ɗum noon andu Allah wawa rewrude Allah sikki a wawa rewde Allah taw anda ɗum noon hojomaji meɗen gasi ha laaɓi ceer Allah jarama on jarama dendagal kadi dañnoɓe nadde e nder yewtere nde en calmini en juurimamaɓe en beltanimamaɓe kadi ɓe dañano nadde noddi en calmini en juurima en beltanimamaɓe kadi yeɓannoɓe ɓen noddani ɓe ɓenne kadi en calminiɓe en juurimaɓe wa akhiru dawana an alhamdulillahi rabbil alamin yo Allah hokku en hawrude e ñalare aroɗe inchallah on jarama